Wata doolu hay e gooto fii wonugol ka nder ngurndan makko. Wata piirude e hedditiiɓe ɓen fii wonugol e nder ngurndan makko adama gooto. Si tawii kanko waawaali yi'ude nafa maa kan ka nder ngurndan makko, accu mo o yaha. Si tawii o waawaali faamude, so waawaali faltaade nafa maa kan ka ngurndan makko, accu mo o yaha. Wata jaɓu piiridan, wata jaɓu piiridude an e hedditiiɓe ɓen fii heɓugol e nder ngurndan banu Aadama gooto. Ɓay mi tamƴini e mi sikki, e kadi hilan felliti ko saatii kon maa laato. Si tawii hiɗa no saatii ka wonaa ka nder ngurndan makko, feere alaa e mum. Si ko liddu muuɗum kadi, alaa hay e fus. Si kanko on o waawaali yi'ude, o waawaali yi'irande yiitere makko nden, o waawaali nanirde noppi makko ɗin, o waawaali lunnorde kinal makko ngal, nafa maa kan ka nder ngurndan makko, accu mo o yaha. No saatii.